جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون Cheikh Mukhtar na la ton marso da fergi ni on feewndi golle gi na yaade seeda on da fo no jam mi da yafino de ko min jippino audio do quoi fala non ya okam vocal goto mo tawata har ko yewtudo fi o programme modon tawata har ko yowndiri e ko ben do woni yewde kon quoi har ko ko laabi poy walla la minada ka groupe amen do quoi tawata ra ko waaw yawde ka whatsapp direct parce que ande be même mentini ke kadi voilà parce que même wadi intervention do joni ko yowndiri affaire di programme ci ka groupe amen kono mi nabante audio ji di mais wado yandi da bana réponse mako har ko yowndiri e bangal ko ko be woni yewtude do har ko réponse dum don contraire ko woni yewde kon ko woni haqiqa ko woni gonga ko salmini madam lando stay day jam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haray en salmini musibbe julbe ben fu si fejji don haray ko woni sabu jonde meden den do haray ko kawiraabe meden woni ko hewtini yewtere wahabiyajo mo tawata den wowi ruttugol mereji mudum wahabiyajo jodi do e leydi ndi wobbe wi'ata al mamlaka al arabiyya saudiyya haray insha Allah be landi en ko hondum woni ko wi'uden e nde yewtere haray ko jabagol dimereji don woni ko joddini en do insha Allah en aray jentagol yewtereji makko din are rutte mereji wondi ton din hollen kadi ko neddo majjado ko tabiti ka defte ko askintini ton insha Allah ha yimbe ben fu fama wonde be yimbe ko wombe majjinde jama be tawata mara fere jellitagol ko woni kon ka der defte insha Allah haray en fala tun andintinde wondema haray ko wobbe landimo fi mas'ala musiddo mutashayya musiddo meden tertido lawol wahhabiyya ngol o wontani ahlul bayt alayhi salam shi'ajo mabbe haray goddo landimo fi on hino jombuno sonnajo e der jabagol makko ngal landal o nati o yewti halaji di be andiradin o li fi dewgal muta insha Allah harayne ngi watta ta'liq ko yewti ngal dewgal musiddo don teddingol mo kanko musiddo insha Allah bay haray ko programme ji be ngure makko insha Allah haray fala tunga din tinde o musiddo nyande o torotono on suddido be okkamo mo harinde nyande ko wahabiyajo haray masha Allah ko di mereji di be yimbe mere woni sakude haray ko jellitagol makko wonde dun ko mere ko dum wadi so acciti de mere o nangila wala ahlul bayt alayhi salam donc haray enen en juutintande yewtere meden do ko yewtereji makko ko yowiti e fi ziwajul mut'a ko dum yewteten do insha Allah haray e jonde meden go en haray jaboden kongudi karam ko be mere di wayguno fi yewtugol hore shi'a ben insha Allah nikahul muta dewgal muta ko shi'a ben dagini kon ko ko sifi den kon hanki konde goddo yaltata ka yasi o hawra e sonnajo mo o hawri wo e mudum kambe tundido be wona serada musidal anda tolo dal anda waliyu ala sede ala be uggino don be kusuku sunno be halda be fotta
wonde be jombindire muta e hore hasabakari nangal jawdi e addu hasabakari minewnane jombalam muta ma dum mi faala ma jombugol dewgal muta muta wade muta hakkunde meden mi jonni hasabakari sonnajo wi'am mi jabi ndaretake o sonnajo eske ko duwado jombede ni kana duwado jombede dum alato wiigol joni o do sonnajo ko ilay mahramiya goddo woni ko ilay dewgal goddo woni goddo no jombi haray nani ko wahabiyajo yewti do kon wondema haray dewgal gal ko yo gorko e debbo fottu be dido be yewta hakkunde mabbe mo be e famundira debbo lando ko jelu jonnatalan be yida don hara jodo dal yida ka e mum nene baba yida ka e mudum dewgal gal ga wada hakkunde mabbe don naam joni haray e hollugol onedo taw ko majjado ko askintini to bay be nodditi wonde makko be kambe woni yimbe sunna kadiban wa buhtanan haray e yiltito to ka defte de initi be al sunna wal jamaa be jabino selli den e fuddore deftere inetede sahih muslim ko wadi de sharhu ko inetedon an-nawawi sharhu sahih muslim daren ka kitabun nikah babu thalis hadith numero 20 haray o inetedo an-nawawi o do ko tawado e karamo ko be nodditibe wonde ma ko be ahlus sunnati wal jamaa o firi hadith e gal dambugal e o reference mo jonnuden do o wi'i kanko karamo ko jong o wi'i wa fi hadha al hadith o wi'i no e o hadith do dalilun ko tindini wonde ma ala annahu lam yakun fi nikahil mut'ati waliyun wala shuhud hari wadugol dewgal muta sede yagal tawaka ha wali yukadi tawaka yani dewgal gal ko gal sellato ko hakkunde gorko e debbo sede ala wali yukadi ala joni arede landi o wahabiyajo do iwaro yeto julbe ben wonde masi o inetere do an-nawawi ko tawado e shi'a baymo faminande do julbe ben wonde ko shiabe ben woni ko dagini dewgal mut ayo wade hakkunde gorko e debbo hara sede be tawaka e waliyu tawaka dun do goddo wawata yedduden do hino e o reference mo jonnuden do wonde an-nawawi inni hadith selludo hino tindini dewgal gal gal latinoke waliyu wadetake sede be kadi wadetake haray non ko hadith hombo o tippi o wawli ko wawli do yette goddum e hadith on ko hadith numero 20 e gal dambugal do ko sahabajo filli o inni hari kanko e biddo bappa makko hibe yawde o inni hatta idha kunna bi asfali makka e hari be lati be yaha be lati lay makka aw bi a'laha ma dow makka yani sera sare de makka o yi fatalaqatna fatatun yani jiwo fotti e mabbe in jeune fille fiyo yimbe ben famu bay be fotti on sonnajo fa qulna be wi ani sonnajo ngodum hallaki an yastamti'a minki ahaduna sahaba be dido bay be fotti e jion be fewtini mo kongol be ni eske a jabay goddo yame wada ma muta direct be landimo be ni eske a jabay goddo yame wada ma muta joni bay be landike dum debbon ko nu debbon jabi eske debbon innuno yahe yido nge mawbe am ben madum may famu direng e jodo dal e kautal ha noddon nene baba konu debbon jabi no daren do ka say muslim konu debbon jabi qalat debbon wi wa madha tabdulan konu jonno tollam fiyon wada muta tani hollu golone do taw ko majjaro ko ni ka defte kon debbon ni konu jonno tollam fiyon wada muta fiyen famu dirno kanko inniri non koso kasanno den yani ko yewtere makko ne wonden jettude jaboro demmo debbo saaba jon landi saaba ben ko honnu jonno tollam fi en famondir wade muta kanko saaba jon o inni fa nashara kullu wahidin minna burda o wi mo be amen fonti burda mo jogitino on mo be holli inni kon do e min mi jogi do fi en wadu muta famondire
donc rabbi ningol yawtere nen debbo on dari o subi sahabajo filli do hadith on o tayi ko burda on don buri keldude o subi o jabi burda on kango sahabajo ngin o inni summastam ta'tu minha mimmi wadi mo mutta amen ndido me yidi men famondiri ha o jabi burda ko mi jogiti kon ha mi wadi mo mutta donc ndo labani julbe men wande ka defte initi be al sunna ben ka sai muslim bal wandema sahabajo fotti e debbo sahabajo be famondiri hakkunde mabbe debbo landi ko jonnete gorko holli ko jonnata ko ngo jonni mo be wadi mutta hakkunde mabbe donc ndo ko aran dun ni ndaren kadi ka sahihul bukhari daftere burnde sellude nen ka ahlu sunnati wal jamaa si qur'ana on fe'i ndaren ka kitabun nikah hadith numero 5119 do ko sahabajo kadi filli o inni nulado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be maki ayyuma rajulin wa imra'atin tawafaqa nulado be maki wondo wo gorko e debbo be haldi be dido be fotti be famondiri fa ishratu ma bainahuma hara wondigal ko be haldi kombe fotti hakkune mabbe thalathu layalin hara ko jemmaaje tati pet be haldi be fotti wadugol dewgal muta hara ko fi jemmaaje tati pet hakkune mabbe be fotti parce que laado be maki hara ko kambe fotti hein be dido siko jemmaaje tati pet be haldi be fotti nulaado maki fa in habba fa in ahabba sitai kambe dido be yidi an yatazayada nde be beydata e hore din jemmaaji tati di be fotti fi dewgal hakkunde mabbe ha aw yatataraka tataraka madun sitawi be haldali beydugol be fotti yo be tertondir nulaado maki yo be tertondir ko hadis do kadi no holli wonde nulaado be maki ko gorko e debbo woni ko haldata fotta hakkunde mabbe ko yani ko jemmaajo jelu ha be famondirta ha be wonda e ngal dewgal dum do ko ka sahih al bukhari hadis on woni donc bukhari jetti hadis on addimo ka dambugal ha nahyu nabi sallallahu alayhi wa ali an nikah al mutaakhiran bukhari de ngandi inshallah wado yai halqa mustaqilla fi yutugol bukhari eno wadirta hadisaji makko din non al muhim ko lugol tum wondema onedo do ko belede woni yewtirde e majjede makko ko tabiti kon ka defte ahlus sunnati wal jamaa donc fi yo jamaa on famu tum ko majjere wona yewtirede dum do ino tabiti ka defte wondema ko gorko e debbo woni ko famondirta hakkunde mabbe ha be halda be fotta ha hara sede ala wali yukadi tawaka be halda be fotta siko balde tati no nulado makiri do ni siko balde nayi siko balde jowi no be haldiri be fottiri wo be humira non dewgal ngal hakkunde mabbe amma non innugol makko wonde hay si tawi debbo on himo e dewgal o jombete nikahul mut'a ndo haray ko mbawdi ndibe wondi e mudum kambe wahabi ya baybe hulata fenugo le hore julbe ben haray dum do no gasaray ko e fedde de waskintini e mun den tabiti amma kalawul ahlul bait alayhim assalam tipugol e qur'an allah subhanahu wa ta'ala idon geli ka qur'an allah on hino sifani julbe ben rewbe be tawata no harmi jombugol ben no tawa e ben wal muhsanatu minan nisaa illa ma malakat aymanukum yani rewbe jombabe be sellata ko goddo jombabe donc dum don haray ko hunde harmunde sonnajo wondo e dewgal sellata ko wada mutaakala wal ahlul bait alayhim assalam sitawi don haray one do do kanko himo mari dalil selludo kala wal ahlul bait alayhim assalam ko egga e almamibe ben wonde hino sella ko goddo jomba sonnajo harahi mo humpiti ko wondo e dewgal o jomba mo mut'a haray den teedi mo yo addu dalil selludo sina dum jamaa fu anda ko neddo wondo fenude wondo majjinde jamaa on bay haray mo andi jamaa wata rabbitude be yadin haqiqaaji madum
e o gorko wondo yaltudo do wino fala yettugol o dewgal muta o gorko hino timmini rewbe nayo o duwa ka fejjinde don dum alaka shiya be e no wodani gorko onde o jombata dewgal muta haysi ko rewbe wulure fo mu wayi habbande dewgal muta mo yide mu wo fejjina haaju do kadi hara en nani ko o yewti kon wondema ka shiya be ben happaka ko jelo on tigi hani jombude dewgal muta on tigi na way jombude ko o falawo nombre ko o falawo do kadi hara yiltite mo ka defte ahlu sunnati wal jamaa hollen ko neddo majjaado taw ko tabiti kon ka defte ton se ngayni jangande mo dun non lando dem mo kadi landal wadde mo tahaddi inshallah e se yiltite ke ka tahdhibu tahdhib ndedo ko deftere inetedo ibn hajar al asqalani ash-shafi'i odo ko karamo ko jo tawado e karamo ko be mabbe ka deftere makko do ka juz'u nayabo ka o windi do man ismuhu abdul malik mo eggi do yawtere inetedo ash-shafi'i de ngandi shafi'i ko tawado e karamo ko be nayo ka dudal ahlu sunna wal jamaa ton e o wi'i wa qala shafi'i istamta'a ibn jurayj bi 70 imra o wi'i o innate o shafi'i filli innate do ibn jurayj on o wadi muta'a rewbe chapande jeedido kanko tun rewbe chapande jeedido ibn jurayj o do non ko o tawado ibn jurayj ko tawado min as-salaf as-salih tawado e attibe mem moddube ben ka fedde mabbe kambe nodditibe ben ahlus sunna wal jamaa ko tawado e fillibe hadisaaji nulaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko neddo teddudo neddo kadi thiqa holaado ibn jurayj o do kanko tun o jombi rewbe chapande jeedido e riwayaaji gono ton ko chapande jeena yo inna hara en fala tura bindinde de yewtere meden do haray den landi o neddo do o wahabiyajo do natahadda yo aro tabintina wondema ibn jurayj ko shi'ajo bay ko shi'abe ben tun woni happa ko jelo jombete o do no ibn jurayj ta e wuri dale nulado ko baw nulado ari kono kango tun o jombi rewbe chapande jeedi do e yewtere ash-shafi'i donc harayde landimo yo aru o tabintinirana julbe ben dalil wonde o do ko tawado shi'abe ben ma dum himbe fo henana be wonde ko himbe fenobe ni ko himbe taw majjaabe taw hay ko woni ka defte mabbe kon wayno dirangal kadi ka dewgal muta ko wayno dirgol wayno diral yidirbe ni e hore lawol wona wiigol cergal no wodi on tigin o eddinoto bawo gal cergal dum dum fop ala e dewgal muta haray contrat on sitimmi ko 24 heures wadi mako hitande be wadi mako lebbi be wadi sitimmi haray lan ni hande kay mo kala rew no rewde ton jokka haaju mo do kadi en nani ko yewti kon wondema wayno dirgol be jombindirbe do dewgal muta haray e dum ala hakkunde mabbe cergal ala hakkunde mabbe si tawi ko be haldi kon hewti aray be seedi onni no wayri wa yidirbe ni donc haray no hollirno den donc hadith ka sayi muslim sahabajo e sahabajo sonnajo ko ni be yidiri e hore lawol be wadi muta donc ko don kadi be waynondiri joni non haray yiltito den toujours ka sahih muslim sharh sahih muslim lin nawawi juz'u athani juz'u dimmo toujours ka kitabun nikah e kanko an-nawawi himo eggiton yewtere e qadi iyad wado kari ko tawado e karamo ko be o dallinorta en aro e wado gol halqa do ngandi mo dallinori yewtere o karamo ko jodo nokkugo o wi do qala al-qadi o inete do qadi iyad o wi wattafaqa al-ulama'u o wi wonde ma karamo ko ben fotti ala anna hadhihi al-mut'a wonde ma ngal dewgal mut'a do kanat ngallatino ke nikahan ko dewgal ila ajalin ha elajal yani dewgal ngal ko gorko e debbo yobe fottu
ha e lajal si tawi no nulaado makiri non nanen ko janguden kon siko jemmaaje tati siko lewru siko hitande kanko karamo kojo inneteedo qadi on o wi'i laami raasa fiha ronindirgol ala e dewgalngal gorko on ronata debbo on debbo on kadi ronata gorko on ɗum ɗo ko karamo kojo maɓɓe on yewti o wi'i wa firaquha seedugol dewgal ngal ko ɗo non wonɗen jaabade mere nde woni yewtunene majjere nde wondi e muɗum nden o wi'i wa firaquha seedugol gorko e debbo on yahsulu binqida'i al-ajali min ghayri talaqin o wi'i wondema sertugol gorko on e debbo on ko honno waɗirta ko si lajal ngal ɓe haldingal hewti haraɓe seedi o wi cergal ala e muɗum ɗum ɗo ko qadi yaadu woni yewtude o neɗɗo wahabiyajo ɗo o anda ɗum ɗo taw simo inna wondema ko chiya ɓe yewtiri ni ma ɗum natahadda lawol ɗimmol iwaro tabintina wonde qadi yaad kadi ko chiyajo par ce que ko kanko inni cergal ngal ko silajal ngal hewti haray seedama haray ko innete kon talaq ala hakkunde maɓɓe amma noon innugol makko wondema haray edda ala ɗum noon kadi haray en fala tabintinde wondema koko yewti ɗo ɗum wona gonga e ko hunde nde tawata nde sella e ɓay ko yimɓe ɓe tawata ɓe hulata Allah fenugol e hoore julɗo haray ko tabiti kon ka lawol ahlul bayt alayhimussalam ɓayɗon geli enen ko woni kongol sellugol kongol gollitirtegol ko qawlu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa qawlu ahli baytil mustapha salawatullahi alayhim nulaɗo aimmata ahlil bayt ko konguɗi ɓeɗo woni hujja ka lawol meɗen si selli e maɓɓe sen daari ka usulul kafi lil kulayni alayhi rrahma wa ridwan hiɓe waɗi dambugal ɓe maki babu iddati lmuta yani ngal dambugal ɗo hadisaji ɗin fop ko yewtata ko fi eddinagol debbo waɗɗo ziwajul muta yani haray na kamɓe no ɓe yoni yewtirde noon inna wondema debbo si waɗi ɗo muta o gayni simo fala o yiida e goɗɗo goo kadi o gayna o yiida hada kadibun waftira donc haray hadis ara noon ka usulul kafi e ngal dambugal ɗo ko an zurara ko zurara woni ko filli hadis on an abi abdillah ɓeyttimo imamu sadiq alayhi salam ɓe maki wondema debbo waɗuɗo muta ɓe maki in kanat tuhidu si tawi sonnaji on ko yiyay ɗo filordu e ɓe maki wondema edda makko on fa hayda haray ko filawru woturu woni edda makko on yani so waɗi dewgal muta lajal ngal timmi mo duwa eddinade filawru woturu si tawi noon wa in kanat la tuhid si tawi noon na debbo yi owo ƴiƴam filordu haray fa shahrun wa nisf haray ko lewru e feccere woni ko waɗata edda makko on si o waɗoya dewgal goo yani ɗum ɗo fuu ko hollugol wondema ɓeɗo yimɓe ko yimɓe yewtiroɓe beleɗe yewtiroɓe ɓay tumɓe fala yewtude ɓay ɓe hoolaki wonde Allah subhanahu wa taala landitotoɓe konguɗi ɗiɓe yewtata ɗin amma noon innugol makko wondema a fottay debbo mo fottuɗa wo a tefata a landotako on waɗay tum muta haray e ɗum ɗon kadi na ɗum woni ko tabiti ka lawol ahlul bayt alayhimussalam ko shi'aɓe ɓen e haray ko tabiti kon e konguɗi ahlul bayt alayhimussalam alqawlu minna qawlu ali muhammadin alayhimussalam haray e ko tabiti kon ko hombo hana jombede ka lawol ahlul bayt ngal dewgal ɗo so yiltitike ka al istibsar ko windi nde ko allama tusi alayhi rrahma wa ridwan ka juz uɗimmo numéro page 142 ndeɗo ko deftere chia tahlil bayt alayhimussalam hiɓe udditi dambugal spécial ɓe innigal babu la yambagi an yutamatta illa bil mu'mina al arifa al afifa duna al mukhalifa al fajira
gal dambugal do ko hollugal wondema wade taake dewgal mut'a si wona sonnaajo gomdindo andudo islam reenido harawna lundido na debbo bandi yani debbo si ko andirado wadugol zina kalawol ahlul bayt ka shi'abe ben sellata ko on tigir wada mut'a aslan dun non ko ma jama on anda dun ko dun woni ko tabiti ka defte shi'abe ben haray jangeng hadith do ittado imam sadiq alayhi salam tabitulo ka al istibsar wi an abi sara qala sa'altu aba abdillah anha milandi imam sadiq anha ay al mut'a milandi mo fi dewgal mut'a qala li imam sadiq be maki halalun ko dewgal dagingal be maki non wala tatazawwaj wa ta'jumbu non illa afifa si wona sonnaajo reenido yani si tawi sonnaajo on ko andiraado wadugol zina daganta ko shi'aajo on jombugol mo dewgal mut'a aslan donc sellata ko debbo wado zina andiraado harano feñi e makko wadugol zina ko wade dewgal mut'a kalawol shi'aabe aslan kalawol do ko lundi dun no aray ko neddo wondo fenude hara imam sarik be jangi waya do be maki inna allah ta'ala yaqul allah huwa himudali wal ladina hum li furujihim hafizun hako riwaya on hatti do non dun do en fala tum hollugol julbe ben wondema ko yimbe wonbe yewtirde beleede wonkiji mabbe bayi be holaki allah subhanahu wa ta'ala landito to be kongudi mabbe dibe yewtoy tadin inshallah no wiiden koko bonnata societe ko zina labudo koko sukabe murtube ben e rewbe murtube be watta kon ka yasi ko dun do be do be jetti be rondi dum be nadi kandir dina be wi ko dina o inni do wondema dun do koko bonnata societe haray ko hunde nde tawata worbe murtube e rewbe murtube no wada ka yasi ko dum be jetti nadi ka dina haray e tujure yiltitato ka defte ahlus sunnati wal jamaa no tawa defter le falde en jopande nen do deftere inetende al muhalla bil athar ko winnine ko inetere ibn hazm al andalusi ka ahkamun nikah mas'ala numero 1854 do mo yewtude fi dewgal muta joni bayo inni wonde makko ko bonnata societe ndaren do ko hombe golli rayno ma jabube de hunde bonnande societe do bawnu lado ensuite ko hombe kadi woni wiude ko worbe murtube e rewbe murtube kanko ibn hazm al andalusi o wi wa qad thabata gumdi tabiti ala tahliliha innu golgal dewgal muta yo taw gorko e debbo be fottay be halda yo be jombindir e hore deftere Allah den e sunna nula don ha e lajal tabiti e innugol gal dewgal no dagi baawo feccingol nulaado jama'atun min as-salaf jama'a buy e innete ben salaf yani moddube ben attibe ben o wi do kanko radiyallahu anhum o wi minhum no tawa e ben innube gal dewgal no dagi baawo nulaado fatike no tawa e ben hombo asma bint abi bakr biddo abubakar debbo on no tawano e innu be gal dewgal no dagi baawo nulaado yani kanko inni o do no tawa e rewbe murtube ben ettube gal dewgal naadi ka dina ko baytunge yida jutingol yewterne sina dun riwaya selludo no filla e o do biddo abubakar o debbo do riwaya mo tawata fillibe ben hadithon fop ko rija tawa mi rijalil bukhari wa muslim ma'an si wana fillido hadithon tawata on don ko tawa do min rijali muslim dun al bukhari ko inni wande makambe be wada no mutafe on nulado donc ibn hazm inni no tawa e jabu be gal dewgal no dagi baaw nulado fe ini o do biddo abubakar inetedo asma kanko wahabiya jom o holli en be do no tawano e rewbe murtube ben naadi dun do e der islam no tawa kadi e jabube gal dewgal hino selli bawnu lado jabir bin abdullah
o taabaajo al ansari yankeejo do e ibnu mas'ud do ngandi ko mboynete ibnu mas'ud o do kadi ko sahabaajo nulaado e ibnu abbas ibnu abbas o do kadi no tawano e jabo bengal dewgal do ko tawa dum ka der diina baa o fenni feddigol nulaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ibn abbas e ibn abbas o do kadi ko sahabaajo nulaado o do kadi no tawano e jabu bengal dewgal ko selungal bawnu la sallallahu alayhi wa ali wa muawiya ibn abi sufyan odo kadi no tawano e jabu bengal dewgal lino selli wa abu sa'id al khudri e ko heewi e sahabaabe buy e wataabe kontude do baye nginni en fala ka yewtere mede den juuta kanko ibn hazm o konti be do fap o watti do kadi tabi'in ha watti do kadi karamo ko be yutirbe bawo tabi'in be do fop ko moddube eh ba ka ahlus sunna wal jamaa'i netebe as-salaf as-salih be do fonu jabuno ngal dewgal no selli bawnu laado ko gollirte ngal kanko wahabiya jongo wi be do fow ko worbe murtube e rewbe murtube ha ko be jetti dewgal ngal watti ka der diina dum do no tabiti no laabi poy ko karamo ko jo tawado e karamo ko be ahlus sunnati wal jamaa woni ko holli en be do fono jabuno ngal dewgal ngal selli bawo lata golnu lado fure haray bawo tabintingol meden wonde ma one do do yewte woni hunende tawata himo majja fi mudum ko tabiti ay ko defte makko fi ngal dewgal ngal Allah subhanahu wa ta'ala en lado makko on dagini no hollirden non wonde ma e sahabaabe nulado buy no jabuno ngal dagi fewno nulado e bawo nulado bawo en yewti fi dum do ndaren do dewgal tabitungal sellungal kama be kambe wahabiya itten dum e kongol karamo kojo tawado e karamo koji wahabiya inetedo ibnu baz itten dum e dernde deftere do masailul imam ibnu baz ko al majmu' al ula ka kitabun nikah page 185 goddo landimo numero landangal ko 530 be landimo ma hukmun nikah bi niyyati at-talaq ko hondu woni nyaawore dewgal hara dewgal gal ko annuye cergal ko hondu woni an nikah bi niyyati at-talaq yani arado jombugol debbo ara yida do enene makko e baba makko fi innaida fala jombugol mo yani no kanko yewtiri non ara yida e tolo dal yida e nene e baba innaida fala jombande be jiwo mabbe kono an hara ko woni ko annuye ma ko ya jombumo fi lewru accitamo kono awolanta dum nene makko awolanta dum baba makko ko ya marudum don an ko ya annio mi jombe o jiwo woni fi lewru ma dum fi yontere mi accitamo kono a halanta dum debbon donc be landi non karamo ko jon kondu woni nyaawore ngal dewgal al jawab kango karamo ko jon o jabi o ni jaiz ngal dewgal hingal sella ha o wi hakahu al muwaffaq anil jumhur o intere do muwaffaq o yewti dum o itti dum o inni wande ma karamo ko ben fo hino o fottani dum ok o inni o al auza'i o inni dum kadi no hada kono innugol makko no dagi wonde ma jumhuron fo ko fottani gal dewgal do hino dagi landido mo non o beydi landal parce que o tay non ngaldinimo o wi wasaltuhu alaysa fin nikah bi niyyati at-talaq ghishun lil mar'a ene gal dewgal do jamfagol debbo on tawa ka ton dum na jamfagol debbo non al jawabu kango karamo ko jongo jabi la o way na jam fagol debbo yani da wawi anniyade da fala jombude debbo fi nyallal ma balde tati kono ara halana limo a halana nene makko a halana bab makko a halana kautal mara dum ko bernde ma yaha be okkama jiwon jombamo bawo nyallangal tertodamo seramo ma dum jombamo fi lewru har ko dum wonno anniye ma on si lewru non timmi accitiramo ni sedo o wi dum don hare na jam fagol debbo ngal dewgal do no dagi kama be kambe wahabiya sitay mo wa yeddude dum kanko yaro yedda na ta hadda
ngal dewgal do hingal dagi kamabe dum hino selli wonde wanna jam fagol kono dewgal mut angal tawata anoddey de bon haldon fotton mi jombete woni fi nyallal ma dum fi lewru ma dum fi hitande o jaba haldon fotton kono woni o aybinde wonan no sella kono gal dewgal ngal tawata annioto suuda mo suuda nene makko suuda bab makko wonde ko fi lewru falda mo jombude dum don hino dagi dum don hino sellika mabbe kambe wahabiya e yidum e de deftere ne janti den do wonande kala falaado dabbitude musibe julbe haray e yidano duddingol yewtereji din kono fi en jonnu reference di ko rabbidi haray e tawno ko ma yiltito den e di kongudi karamukobe do karamukobe e bangeji din di dino haray wasiyo den jamaon otabe jabu neddo jamfobe dayna be fenana be yasion weti hande no somo 21e siècle si day goddo yewti do yewtere andugol de yewtere siko gonga e sina gonga haray no weli fi e mo beno wayda bitude haray be yimbe be nebi fenude hore julbe ben ha be majjina be inna jama on kadi wata be jento e goddo go si wona kambe haray bani adama on fu heba ko dimo haray be yimbe wonbe inude on wata on jento luttube ben no hando be jentorde non ko non kadi hanu don jentorde ha neddo mo be woni fenude hore mum on ha neddo wondo ruttude mereji mabbe din haray ko non kadi hando mo jentorde ha wano e no musibe be woni yirde ni haqiqa be yalta e de mere be e nanga lawol gol nulaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam addani mofte mabbe den haray e weltani ke kadi be kawiraabe meden addambe en o audio do haray don andi himbe go e yewtere ne be hebi o be na bay audio ji haray ko ton e groupaji haray ko ton be hawri ende be tayyo be addan ende e enen kadi waden ta'liq e mayre haray e sen hewti do en inna wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.